اي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسل مند الجوراد يافناد ويد الحمد لله رب العالمين انا وينو الله ولي اون مهلي اون الول ايقشون انا وودي هن كوتون دورتا جانغو codol mum jangira ton wawa ko wiyete limtongo ɓe hen ko abajada mi rokki on alluwal abajada ɓe hen ko ɗon dewrata janginowo jangowo yawa yiide alkuɗe ɗe mi rokki on abatata ɓe hen ko ɗon dewata mbawa wallude jangowo yiite limto hijju kadi joni hande komi arami seer ndarma toɓɓe jangeteɗe ɗe toɓɓe ɗi han kadi mbasa tampindema ɗum wonno aɗa nandi ɗum noon wadde hadema jiiɓade e majje no mbaɗenda ni yenne hay sa waɗi ni ɗo so woni toɓɓere wootere less ko juburu ba a tawinde dow wi juburu na ay ɗo ko gotel gotel ngaraɗo ɗiɗi less ko juburu ya ko dow tawɗaɗe wiɗe juburu ta ayde ɗo garɗa tawɗa ɗo henne ni tati wiyesoon endu garɗa ɗo tawɗamo ni wi sintoyɗo piccuɗo ari ardi ɗeɗo toɓɓe tan sa andiɗe andu hankadi ko jangete e toɓɓe nanduɗe ngaraɗo juburu ba ngaraɗo juburu na ɗiɗi less juburuya ɗiɗi dow juburta nan tati dow suun endu nayi tati dow e dow chine wiyete ko chine toyɗo ari ardi ɗeɗo toɓɓe tan teskoroɗa gandade joni noon juburu ba woyi nunarak ganda juburu na juburu ba woni ba jorɗo juburu na woni nunarak ay juburu ya woni yanara woni yurt ay juburta woni juburta e ta jorɗo ko gotum juburta woni ta jorɗo e hun endu kam waylaki nani ɗo woni shintoyɗo piccuɗo wowa shintoyɗo a irum ɗo tan jangata wona a yalti e juburu ba juburu na juburu ya juburu ta hun endu shintoyɗo piccuɗo e toɓɓe tan toɓɓere less wootere juburu ba wootere dow juburu na ɗiɗi less juburu ya ɗiɗi dow juburu ta tati dow woni ñiire wootere hun endu tati fayde sinara wi shintoyɗo peccuɗo ariyan ɗo tan teskoroɗa janga ɗum ɗigga poftoɗa e bange toɓɓe ɗe faami ɗo ɗe toɓɓe kam aɗa nandi wa teskuimata wona hen nani yo allah wallu yo allah aren ko musidɗo mon giɗo mon saabu allah yaya ali kola sénégal alhamdulillahi bialamina on jarama ƴette kuɗi mon e carnet ji mon
mbaaji ɗo njangon ɗigga. Jubur ba woni baajorɗo, jubur na woni nunarak, jubur ya woni yaanar ɗum jurit, jubur ta woni taajorɗo, ɗum endu waylaaki, suyntoyɗo e suyntoyɗo puccuɗo gootum. Nani a saggi noddu en 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaya mbaɗa li njiya wasabom saggirɗo a saggere ma, a sagga en ɗum jinmi. Goɗɗo jiɗɗo naade rewa ɗon yettomin haalni sarɗi yeeji, ɓeɗa yiɗi naata, yiɗa acceedeeje. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jaarama, salam.